bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio jowol sare jaam hira mon en garti oɗo ñalawma hannde aset nogas jeeɗiɗi lewru janvier hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas nayyi addan ɗon habruji moon e ɗemgal Pulaar ha titre uji en ɓurɗu mawɗo guiɗoɗon ko toon to États-Unis ene wayni ko pelɓodiral woni oɗo saaha joni hakkude kamɓe républicain ji ɗum noon ko wonɓe congrès e meɗɓe wonɓe congrès e kadi to suudu représentant ji hono kamɓe républicain ji ene wayno hande ɓe jogui anniye wadde empêché hono kanko Alejandro Mayorkas gardiɗo immigration hande toon to États-Unis ma en ƴeew kadi hono kanko président Joe Biden ko haali ko e hawnaki nanodiral jogorgal yaltude hakkude kamɓe sénateur uji démocrate en républicain en ko fati en toon to frontiére uji États-Unis e Mexico habruji men international manam en toon to Lahe ɗum noon ko Pays-Bas ɗum noon kadi ma en duttito kadi e ñawore hono ko wannone hanki hono kamɓe juge uji gonno toon e ƴeewen kadi holko waɗi haɗi ɓe nanodirde e kadi hol caliɗo ko fate holko Afrique sud ñaguino ko habruji men international mana en toon to Mali ene wayno ko Mali hannde konngol gardiɗo affaire étrangére ɓe mbi wonde hankkadi ɓe jalti ɓe jaɓɓi ene wayno hankkadi ɓe jalti e nanodiral bandungal hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e joyyi toon to Algérie habruji men international cakkitorɗo en ko toon to Mauritanie ɗum noon ma en jokkodira hono Foutanke Diaw o wawa rokkude en hannde kadi hono batu bannungo toon ɗum noon ko batu patungo en AJDMR kadi holko haala toon mo rokku en naftande fatude ɗum ɗon caggal muɗum ma en jokkodiri kadi e Tidiane Niang toppitiɗo ko fate coftal balli pour radio jowol sare o wawa rokkude en kadi hannde ko ñalli ko fate kan ko ɗum woni titre uji men ɓurɗo mawnude oɗo journal ma en garto détuji muɗum joni joni bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio jowol sare ko siftindon tan e oɗo saaha joni ɗo gonɗen ɗo ko toɓoji ne kewi diwan surtout en Cincinnati Kentucky ha ettanima toon to Pennsylvania ɗum noon wonan wonɓe e lawol ene wayno ko toɓo ndiyam ɗam ne heewi ɗum noon ɓuuɓani no fewi kono noon ndiyam ne heewi ɗum noon wonan joguiɓe otoji mawɗi otoji tokoji foof ndenoɗe habruji men États-Unis guiɗorɗen ko toon to Washington ene ko fama hannde oɗo saaha hono kamɓe républicain ji ɗum noon ko wonɓe toon to congrès e kadi wonnoɓe mennoɓe wonde congrès ene wayno ko urɓodiral nene kontina mawnude hakkude mabɓe ɗum noon ko yiya hannde hono kanko Lisa Cheney gonnoɗo toon représentante jeyato Wyoming ene wayno perdude place mum si babude kañum hoore mum ne jeeya e yimɓe woɗɓe pour wadde kanko ancien président Donald Trump empêché oɗo saaha joni haalluji ñaɗɗinen hakkude makko e kanko biyeteɗo Stefanik noon ene wayno ko représentante gonɗo toon to New York ene wayno ko kanko hoore makko nde itta e nde républicain ji guittimo e place pour rôle jeeyede comité patuɗe ene ko fati judiciaire ene wayno ko Stefanik lomtina donc ene wayno kanko Lisa Cheney hannde o haali wi wonde ko website walla site mo ganduɗa Stephanie jogui ɗum kañum hoore mum wujjitima itti kala haalluji ɗi haalno ɗum noon haalluji patuɗe en e hitande ujunnaji ɗiɗi nogas ko nde congrès yana toon ɗum noon ko ñande 6 janvier e nder kanko Lisa Cheney ko haali toujours wi wonde ko Stephanie ene wayno kañum hoore mum e oɗon ñalawma wi wonde ko yimɓe ɓeɗon attaque ɓe oɗon congrès ko yimɓe fotɓe nawede tribunal e kadi kala fewjiɗ ɓe muɗum ko fotɓe kadi nawede to justice ɗum ɗon kadi ko o haalino kadi o condamni kanko Stephanie oɗon ñalawma o wi violence ala fo place toon to États-Unis tugnade kadi halluji kanko Lisa Cheney ɗo haali o wi wonde ko oɗon hande ñalawma ene wayno ko website siɗo kala halluji ɗi o haalno ko fate toñje walla yennude ɓeɗo yimɓe yannoɓe toon congrès ene wayno ɓe mumti ɗum ene wayno oɗo saaha joni omon continue ɓe mbaɗi toon ko halluji widemo kanko Stephanie o wonde ko oɗo comité walla oɗo goomu ƴeftunoɗo yo enquête kanko Donald Trump jango ko takka en jangol congrès ñande 6 janvier o wi oɗo comité en ko comité illégal e kadi kala ko mbaɗata ko en wona hunde rewde lawol ɗum noon ne wayno ko jabodiral mongal woni hakkude mabɓe kamɓe ɓeɗo ɗiɗi Stephanie kañum hoore mum nene wi wonde ko kanko Lisa Cheney ene wayno ko o ala ko wawi teskitade ɗum noon ene wayno ko siftindon tan ko Stephanie kañum hoore mum campagne mo woni joni o ko ɗaminade kañum hoore mum ma hono kanko Donald Trump so tawi o nomama comme candidat républicain ma o ƴeftu ɗum wonde wona pour vice président
kono noon ene wayno ko kanko lise ceene kadi tuggi tan haare hakkude makko e Donald Trump ko fati empêchement mum o haali no wi wonde ko peeje fof ɗe waɗi mo o hadde Donald Trump pour artude toon to Maison Blanche ɗum noon ko haare hakkude maɓɓe républicain ko jiida e ɗum ɗon to Washington on kanko biyeteɗo Mulvaney Tim Mulvaney e men o meeɗi liggade e laamu Donald Trump kadi o meeɗi kanko hoore makko ronde représentant taw o représente ko Caroline du Nord o haali o wi wonde ko oɗo saha joni siba ko faami tan e ko wayno holko woni sababu Tim Scott kañum hoore mum jaɓi wonde en arane supporta Donald Trump taw noon Tim Scott non seulement jeeya ko Caroline du Sud mais jeeya même koye wuuro mo ganduɗa kanko Nikki Haley o jeeya e kadi ko kanko Nikki Haley kanko adduno ene wayno ko kanko nomno Tim Scott yo won toon to Sénat eyyi ɗum noon holko woni sababu mum o faami tan wonde ko hawnaki Tim Scott ene wayno koko ɗamini kañum hoore mum ma ƴefte wona vice président so tawi Donald Trump nomama wonde candidat républicain ji ɗum fof noon firti ko wonde ko oɗo ko kamɓe républicain ji ene wayno ko tant que Nikki Haley dartinani campagne muɗum ene wayno ko haare jogor wonde hakkude mabɓe donc fuɗɗima wadde division ngaji kewɗi ko wawi wonde fof ene ƴeewa so tawi woteji mbaɗi toon to Caroline du Sud so tawi kanko Nikki Haley o gagnima holno ɗum kadi jogor waade ko wawi wonde fof ene wayno ko Donald Trump nen continue wadde attaque uji muɗum e makko kanko hoore makko mon continue jabodirde Donald Trump ɗum noon ene wayno kadi tugnade kadi ha hande kanko Mulvaney wi wonde ko chance makko kanko Nikki Haley kam namede vice président so tawi Donald Trump woni candidat oy ɗum kam kadi ene wayno ko wawa wonde sabu ene wayno ko kala ko boni ɓe kaldi e kadi ɗum ɗo koɓe kaali ko wawa ko hunde nde wawi yejjitede hande toon to Washington e tugnade kadi haalluji gumiriɗi toon e lettre mo windi kanko Mike Johnson ɗum noon ko gardiɗo walla gardiɗo sud représentant o wi soɓe garti hawnaki ko kamɓe majorité républicain maɓe continue wawde ƴewde gueɗe ɗe ganduɗa henne pour wadde empêché hono kanko Alejandro Mayorkas ko kañum woni gardiɗo immigration leydi ndi no siftinde on tan e wayno ko anni maɓe wonno adan ko wadde empêché président Joe Biden sibabude takkude Joe Biden wi wonde ko ɓiyum business aji mum hon kanko président Joe Biden ene wayno won jungo makko wonno hen nden nde woni vice président Barack Obama on kono ene wayno caggal muɗum ɓe tawi wonde ko ɗum ɗon kadi kamɓe républicain ji kamɓe koye maɓɓe wonde maɓɓe coftanani ɗum ɗon noon ɓe mbi ko wonde ko alay saago ɓe mbaɗa ɓe kutoro hono kanko Mayorka hono gardiɗo immigration pour wiide wonde ko yimɓe immigré jo naatiri leydi ndi ɗum noon wayno ko kanko hoore makko o waɗani ko wonno o wiyomo waɗa pour wonde ligguey makko noon tugnade haralaɓe tugnade kadi won républicain ji même taw ko jeeyaɓe mabɓe mbi wonde ko ɗum ɗo ko hunde nde ganduɗa en ko feere bonde par ce que ɗum ɗo en wiide neɗɗo par ce que waɗani liggey muɗum ɗum en foti empêché ɗum ko hunde moƴƴani surtout jeeyaɗo toon to Californie biyeteɗo Tam McClintock ene wayno kañum hoore mum ko républicain wi wonde ko ene wawi ni ha ko taka fof ko fof waɗi wonde gardugol makko moƴƴani wonde o waɗi golle ɗe moƴƴani wonde kadi hen sadio o welsindima liggey makko o gueɗe mbaɗe noon oy ɗum ɗo fof wona gueɗe poɗɗe wiyede wonde ko ene wawi hutorede comme empêchement neɗɗo goɗɗo kadi nen karlo ka fati droit ji hono kanko Jonathan Turley kañum hoore mo wi wonde ko gueɗe ɗe ganduɗa Mayorkas ɓe takki Mayorkas ɗi fof o gueɗe ɓe takki Alejandro Mayorkas ɗi fof o ko gueɗe ɗe ganduɗa ene mbawi wonde gonga kono noon ɗum ɗo fof wona gueɗe ɗe ganduɗa poɗɗe hutorede comme empêchement oyi ɗum ɗo kadi so waɗama ene wayno ko ɓe gudditi damal gueɗe bonɗe jogorɗe wadde tugnade konngol gumigol toon to Maison Blanche ɓe mbi wonde ko no Johnson wiiri wonde ko nécessaire alay saago ɓe mbaɗa ko wiyete empêchement oyi ɗum ɗo fof ko wona gonga ene wayno ko kamɓe guila ɓe ƴeftani majorité wonno ko anni maɓe wonno koɓe arɓe yidde wattade ɗum noon wattanade hono président walla ancien président Donald Trump donc alay saago tan warmo ɓe toɗɗi ɓe mbaɗa ɗum empêché ɗum noon tawde ɓe mbawani toɓɓade joni hono kanko président Joe Biden alay saago ɓe daña goɗɗo ko wawi wonde fof ene wayno ko ɓe cemtini kadi ɓe mbi wonde ko Johnson ko haali ko wi wonde kene jogui kane on 64 preuve pour ko fate en Mayorka kañum hoore mum waɗi gueɗe ene foti nawede empêchement oy ɗum ɗo fof ko fenade hande toon to États-Unis tugnade kadi habaruji gomiriɗi toon to Maison Blanche hono kanko président Joe Biden ene wayno komo jaɓɓi no fewi nanodiral tuumagal ma ara hakkude
kamɓe sénateur uji républicain je démocrate en ko fati e wallude walla rokkude laamu ngu doole ɗi ngannduɗa enen wawi hutorade pour dartinde caɗele immigration goɗɗe oɗo saha joni o wi kanko so tawi ɗum ɗon ngal ɗo nanodiral yaari yeeso kanko hoore makko kala ko nanodiral ngal waɗi wi mo waɗ ɗum ɗo fof kadi ko ma wallumo kadi e tugnade haralay ko kaali beele mo natti wiyede wonde ko kanko ɓuuri wasde ñaadde e neɗɗo gardinoɗo adano hono kanko ancien président Donald Trump e ɗum noon kadi e ngal ɗo nanodiral siftinde on tan tugnade kadi habaruji gomiriɗi toon to congrès en wayno ngal ɗo nanodiral ma wallu hono laamu ngu kadi yawnude demanduji yimɓe sornotoɓe ɗum ko mbiyata ɗum réfugié watta ɗum ɗon e 6 mois taw jomumen ne jaabe e kadi ma wallu kadi ene ko kala nde laamu ngu tini wonde ko yimɓe naatoɓe ɓurti ɗum doole ene wawi uddude oɗon banggue kono noon ha hande ko yiyata e ñalawma hono kamɓe toon to Texas surtout nokku biyeteɗo Shelby hono kamɓe yimɓe garde national surtout e yamirore kanko gouverneur Greg Abbott ɗum noon ko gardiɗo leydi Texas no wayno ɓeɗen continue wadde peeje goɗɗe surtout ɓeydude hono barbule mo ganduɗa moɓe mbaɗanno toon pour barde yimɓe natiroɓe oɗon banggue ɗum noon yiyama toon e télévision eɓe kolla wonde ko oɗo saha joni ɓe gaddi ingénieur uji mabɓe goɗɗi kadi ɓe ƴewde peeje goɗɗe ɓeydude kadi barbule wadde ɗum kadi e nokku ganduɗa henna taw ko toon to Shelby ɓe mbiyata ko région Shelby e kadi ko jimɗo kadi e maayo ɗum ɗo fof ko tuggi oɗon banggue ha yettonima to mbiyata Eagle Pass ɗum ɗo fof ene wayno ko hande ko hollude tan hono kanko Greg Abbott omo hande omo continue salade yamirore ummide toon de cour suprême mo États-Unis jamirnoɗo hono kamɓe dadiɓe immigration eɓe mbawi arde ɓe taaƴa kala barbale mbaɗa toon surtout en pour beele mbawa kamɓe koyemumen wadde ligguey mabɓe yettade toon to frontiére e kadi wawde jokkodirde e yimɓe immigré ji natoɓe ɓe kabaruji e ɗemgal Pulaar e radio Jawol Sare hande habruji meɗen international toon to cour international de justice gonɗo to lahe non ko to pays bawɗo no décision moɓe ƴeftino hanki ko fate complainte mo ganduɗa Afrique sud waɗi ɗum yamirde wiide wonde walla takkude Israël wonde koko waɗi génocide e ñagade kadi hono kamɓe oɗo tribunal yooɓe jamir ko yacci en hono haare wonde toon nde dartini gandi e nder décision ƴeftaɗo hanki o ko juge goto jeeyaɗo Ouganda debbo kañum woni ene wayno ko kañum woni caliɗo kono kamɓe tribunal ɓe ƴefta décision pour dartinde ndeɗo haare ɗum noon ene wayno ɗum ɗon waɗi haalluji no fewi hannde juge o noon ko debbo no mbini o jeeya ko toon ko Ouganda e kadi kanko hoore makko ko karalla no fewi ko kewɗo jangde no fewi ko fate droit e tugnade no haaliri o wi wonde ko kanko oɗo juge biyeteɗo Julius Bittinde no e konguɗi ɗi o haali kanko ko haali ko wi wonde ko haare wonde toon hakkude Palestine e leydi Israël o wi ko ndeɗo ko haare ko o wi non seulement ko haare historique mais kadi ko haare politique o wi ɗum noon e wayno ko namdade Afrique du Sud wonde ko kamɓe tribunal eɓe mbaɗa intervention ɗum ɗon ko haare ko wiyete ene légal o wi ɗum ɗon noon ko fati génocide kalteɗo surtout wonde ko woni toon to Palestine ko wona haare patude légal ko hande patude politique patude kadi ko wiyete no wirni historique kono e caggal mum hono haraleɓe hewɓe jalti haraleɓe kadi men analyse ɓe ko haali ko mbi wonde ko kanko hoore makko baɗɗo erreur par ce que ko fate génocide kalteɗo wona génocide ko haare wonde toon nde wona haare politique o ko haare actuellement génocide kalteɗo ko légal saabu Israël kañum hoorumi Afrique du Sud kañumen fof koyemumen ciññini ko mbiyete convention Nations Unies ko fate génocide ɗum noon ene wayno ko kanko oɗo juge o ƴewtaki no fewi ko haalata toon ko ene surtout en kawji walla gueɗe ɗe ganduɗa Afrique du Sud ne waɗi ɗum e complainte muɗum ko wawi wonde fof kadi ene wayno ko haraleɓe kadi jeeyaɓe leydi makko e kanko leydi makko kanko hoore makko Ouganda kañumen koyemen diwti ñawore makko nde mbi wonde ko kañumen ene wayno ñawore nde représentant ni kañum leydi makko Ouganda holno yiiri haare Israël e Palestine toon to Palestine e tugnade kadi e habaruji gomiɗi toon to galle Diani en ko biyeteɗo
rowre ene wayno ko oɗo saha joni ken wona yimɓe leyɗele jeegom puɗɗima yantude kadi e ko haalate oɗo saha joni pour dartinde balle ɗe joguino ko fate wallude organisation nations unis gonnoɗo toon taw ko agence wallowo ko fate réfugié ji palestinaɓe wonnoɓe toon ɗum ɗon noon ari ko caggal nde ɗeɗo balɗe ɗiɗi ɓennude hono kamɓe israël ɓe mbi wonde ko ñande janngu mbaɗanongu toon ñande jeeɗiɗi lewru octobre ngu ene wandi ko yimɓe jeenoɓe oɗo agence mo ganduɗa liggotonoɗo toon ko fate e inde nations unis e yimɓe muɗumen jeeno e waɗɓe ndeɗo bonnande walla jeeno kañum e walluɓe fewjude ndeɗo haare ndeɗo yannande wonde toon to israël ko ɗum woni caggal muɗum grande bretagne allemagne italie pays-bas suisse e finlande kañum koye menen oɗo ñalawma aset kañumen koye men jante états-unis e australie e canada pour wiide wonde ko kala balle ɗi joguino fatude oɗo organisation gonɗo toon de nations unis mo biyata on rowa ɗum noon ko organisation walla ko agence palestine naɓe ko fate no réfugié ji walla no ɗum taw ko yimɓe dépendinoɓe e nations unis ene wawi ɓe dartini balle mabɓe donc ha hande tungnaɗe e konngol biyeteɗo philippe lazari ene woni ko kanko woni commissioner toppiti gardiɗo ndeɗo oɗo agence gonɗo toon to nation gonɗo toon to palestine o wi wonde ko ɗum noon o haali ɗum koye nder ex o wi wonde ko e wani palestine naɓe cohlani kadi palestine naɓe wonɓe toon to gaza cohlani kadi punition ɓeydo kadi eko ñande fof ko pinete ko eyyi ɗum noon jabade konngol ministre israel toppiti ko fate affaire étrangére biyeteɗo kats kañum horum nde wi wonde ko ene wayno oɗon ministre toppitiɗo ko fate affaire étrangére mo israel wi wonde so tawi guerre dartima toon to gaza ene wayno matude gaza foti wonde ko organisation goɗɗo walla ko yimɓe woɗɓe tawde gardi oɗo organisation gonɗo toon nations unis taw ko yimɓe ɓe ngannduɗa henna waɗoɓe liggeyaji mumen taw ala mo jingganta haydara ɗum noon kanko oɗo ministre o haali ɗum koye nder page maɓɓe biyeteɗo ex ɗum noon ene wayno ko kanko lazari noon kanko jabade e kaɗo haala wi wonde kamɓe ɓe jabata ko ɗiɗo haaluji ɗi gona gonga oy ko wawi wonde foof kamɓe ɓe gona responsable pour jabodirede ɓeeɗo mbaɗini ɓeeɗo mbaɗanni oy kono mo andi organisation biyeteɗo organisation de nations unis patuɗo e wallude réfugié ji wonɓe toon to palestine ene wayno waɗi golle baɗɗe fayida duuɓi ɓennuɗi kala ko waɗanno e fof enen labti ene woni transparent o yooɗo saha joni si guila nde habaru yalti wonde ko yimɓe woni yimɓe ɓe ngannduɗa jeenoɓe oɗo organisation jeenoma e fewjuɓe ndeɗo haare walla nguɗo janggu ene wayno organisation guila nden e yamirode nations unis puɗɗima enquête aji e kala yimɓe tumanoɓe hen oɗo saha joni koko mbaɗa suspendre ɗum noon fotani wonde kadi leyɗele goɗɗe ene jahani gabbo kadi ɓeydude sanction ngaji ɓeydade lebtude palestine naɓe toon to Mali e tugnade kadi habaruji gomiriɗi toon to radio france international e kadi Mali web kañum hoore haalɗino habaruji hono kamɓe gouvernement militaire gonɗo toon to Mali ɓe mbawi toɓɓade oɗo saha joni goomu toppitiɗo ko fate kaldigal hakkude kamɓe leydi walla laamu leydi Mali e kadi yimɓe pelle goɗɗe ɗe ngannduɗa taw ko lundiɓe walla haɓeteɓe toon to Mali ɗum noon ko caggal nde kamɓe gouvernement Mali nde ɓe peldisi wiide wonde ko nanodiral bandugal hakkude kamɓe gouvernement Mali e leyɗe pelle goɗɗe ɗe ngannduɗa taw ko lundiɗe walla caɗele gonɗe lurdiral gongal hakkude mabɓe taw ngal ɗon nanodiral signino ko e hitande ujunnaji 2015 toon to Algérie ene wayno ngal ɗon nanodiral hankkadi ɓe mbawa kamɓe jabde ɗum noon e nder konngol ngol haali walla kanko hoore makko vidéo mo waɗi taw yalte e médias sociaux ji hono kanko Chokel Kokola Maïga non ko kanko woni premier ministre toon to leydi Mali o wi wonde ko han kadi ko hedde gurdam mabɓe ko henna kamɓe ɓe mbawa yaade ƴeewoyde ko fate jokkere en ɗam taw ɓe jahata ko caggal leydi Mali ɗum noon e wayno ko so tawi ɓe jiiɗi haalde ko fate probléme uji mabɓe ɓe kala ɗum koye leydi mabɓe ɗum noon ko ɗum o haali kanko Choguel Maïga ɗum noon firti wonde ko e mbi kadi hannde ene wayno ko ngal ɗon nanodiral bandugal e hitande ujunaji 2015 ene wayno ko gonnoɗo mawɗo mbaɗo maslaha o hono leydi Algérie kañum hoore mum ene wayno ɗoftaki ko haalano e ngal ɗon nanodiral kadi waɗi gueɗe ɗe ngannduɗa ene luutodiri e famamuye mabɓe nde jaɓɓi toon hono pelle ngannduɗa lundiɗe laamu kamɓe malinaɓe mbiyata terroriste en
surtout kanko mawɗo leydi Algérie o wertan ɗum tapis rouge ɗum ɗo fof ko hunde nde ngannduɗaa ene lundi no feewi nanodira gonnogal hakkude maɓɓe ko wawi wonde fof ene wayno kamɓe leydi mel ɓe mbiyan kadi ngal ɗo nanodiral gonnogal hakkude leydi maɓɓe walla kamɓe gouvernement leydi Mali pelle goɗɗe ɗe ngannduɗaa kaɓannoɗe oɗo gouvernement ene wayno ngal ɗo nanodiral hankkadi natti wodde ko wawi wonde fof ene wayno ko oɗo saha joni ɓe mbi wonde ko kala koɓe kaldete ko fate jaam gonɗo toon to Mali a haalete koye nder Mali e ɗum waɗi ɓe ƴefti oɗo saha joni ɓe toɗɗima goomu mo ngannduɗaa liggotoɗo e ko wawde ƴewde kaldigal hakkude maɓɓe kamɓe laamu e kamɓe kadi pelle goɗɗe keddiɗe kaɓoje laamu ngongu toon to Mali oɗo saha. Habaruji men international cekkitortoɗen ko toon to Mauritanie ɗum noon nema en jokkodiri joni e Fuutanke Diaw o wawa kadi rokkuden hono meftande ko fate botu bonnungu toon to ko botu AGDMR ɗum noon Fuutanke Diaw bisimilla ma. Lande AGDMR yuɓɓini kikiri hannde conférence de presse to hôtel Hayat ɗo e wuro Nouakchott. Horejo keso lande ka e konngol makko adi ko jarnude kippu leydi Mauritanie caggal nde dañi polgu hakkude mum e kippu mo leydi Algérie. Ko adi fof ko yettude on e garal mon ɗo e kadi yettude équipe men football o kawɗo équipe Algérie wona hunde wewnude. O arti e ko woni sababu conférence de presse o ñalawma hannde. Sababu oɗo conférence pressante rowane min mbaɗino mobodiral gadantewa ngal ɗo mobodiral ko mobodiral ngal extraordinaire rowane président men Ibrahima Sarr wino min ene yiiɗi yomin jaafu ɗum ene yiiɗi foftade min ñaaguima noon yo tinno yo wonan min ɗo ha ɓooya seeɗa hay so ko oɗo mandat o wi ala mandat o heewi kono wawi hokkude min hitande ɗum waɗi hikka min mbaɗi ngal ɗo mobodiral joni noon wonno muuji mobodiral ko suɓade lomtotoɗomo sehilaɓe men ɓe ndendi ɓe kokkimi hoolare min yomi lomtomo wiiɗaɓe noon ɓe jarama mbiɗa andi ko hunde weldimi no feewi saabu ko martaba kadi ko teddugal kono mbiɗa andi ko hunde tinde nde weeɓani kono noon mbiɗo jarnoɓe ɗum ɗon. Omo yetta sarɗiyankoɓe mabɓe wonɓe to suudu sarɗiyeɗi nde leydi Mauritanie. jinnomi ko profite oɗo occasion pour yettude sarɗiyankoɓe men nayo wonɓe toon ɓe vraiment liggey baɗɗo fayida mo mbaɗata o kamɓe e sehilaɓe mabɓe par ce que wona kamɓe tan emin jogui toon sehilaɓe men woɓɓe yimɓe sawab e yimɓe fruit kamɓe fof eɓe mbaɗa toon liggueyaji baɗɗi fayi ɗum noon eɗen mbiyaɓe yo ɓe tinno yo Allah sembin e koye mbaɗata ko. O gasniri koye haalde e caɗele leydi ndi e peeje no ɗum wawata safrirede. Leydi men ndi hannde ene wonde caɗele kewɗe caɗele ɗe noon wawata relude ɗumen ko taw leydi ndi yo taw yimɓeɓe ene mahodiri ene nangodiri ɗum ɗon noon wawa wonde so potal ala taw gonga ala jiɗɗen ko ardiɓe en ɓe yoɓe tinno yo mbat feere foof beela leydi ndi yimɓe ne mbawa nangodirde mbawa mahodirde mbawa rendude caɗele mbawa rendude peeje eyyi koye ɗum yimɓe noddiɓe yon caɗele goɗɗe ɗe kalmi ɗo ko wayno enrôlement ko wayno loi d' orientation ko wayno tampere yimɓe men joni dal ɗum ɗo fof ko caɗele en mbawa safrude ɗon caɗele so tawi en wona yimɓe renduɓe. Wonno ko Ba Mamadou Bocar hoore keso landa AGDMR lomtide Ibrahima Moctar Sarr Fuutanke Diaw ngam radio Jowol Sare. Fuutanke Diaw a jarama no fewi ɗum noon bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare ma en jokkodiri joni joni e Tidiane Niang o wawa rokkude en kadi hannde ko ñalli toon ko fate coftal balli Tidiane Niang bisimilla ma. Assalamu aleykum wa rahmatullah tedduɓe heeɗiɓe halirde radio Wol Sare joni joni kabaruji men coftal balli ummorade lamorgo leydi Mauritanie Nouakchott gadorɗen kabaruji men coupe d'Afrique ko devoir hitande ujunnaji ɗe nogas tati jencudi kiwdere ɗiɗi 8e de final kippu Angola kañum samti leydi Namibi loggi tati e ndiga Nigéria kañum wawi hebde polgue yesso kippu Cameroun loggi ɗiɗi e ndiga andamo premier quart de final wonata ko hakkude leydi Nigéria ma hiwdire nando mabɓe mo leydi Angola 8e de final ene jokki ñalawma janggo sanga waktuji 17 17h GMT Guinée équatorial ma hiwdire kippu Guinée Conakry 20h GMT waktuji nogas leydi Égypte ma hiwdire kippu République démocratique du Congo gudditen hello men équipe nationale mo leydi Mauritanie yettiɓe subaka hecci hanke to lamorgo leydi Côte d'Ivoire Abidjan ngam heɓnade kiwdiral mabɓe 8e de final hakkude mabɓe leydi Cap Vert wonata ko ñalawma altine sanga waktuji 17 won 17h GMT subaka janggo to palais de culture mo Abidjan sanga waktuji 11 pawi hojomaji 45 ono keblowo kippu leydi Mauritanie émirable de défenseur leydi Mauritanie
Mauritanie Lamine Ba maɓe kucindire jayndiyankoɓe woni conférence de presse ha joni ko fate kabruji équipe nationale mo leydi Mauritanie tumnade compagnie mauritanien toppitiɗo ko fate laade diwoje biteɗo Mauritanie Airways eɓe ganni ƴettuɗo hono avion ngaji gam tinda to leydi Côte d'Ivoire nawde supporteruji équipe nationale mo leydi Mauritanie gam sembinde équipe nationale mo leydi Mauritanie ko fate tarif o wonata ko temedere ujunere woni 100.000 uguiya e kalis men kiɗɗo kala supporteur jiɗɗo yaade il faut jomum jogo temedere ujunere kalis men kiɗɗo fédération mo leydi Mauritanie e bayinago mabɓe kolloti jokkodiral mabɓe e oɗo compagnie so jomumen jettima to aéroport kamɓe jogoto ko fate transport mum ha e biye ko nande natirgol mum e duttugol mum aéroport jencude championnat ji dunde Europe gadorɗen ko La Liga championnat mo leydi Espagne 22e journée kiwdir ñalawma hande kippu Las kañum hiwdirno kippu Real Madrid ko Real Madrid wawi hebde polgu loggi ɗiɗi e loggol gotol Villarreal kañum wawi yaade nder terre Barcelone Camp Nou samti ɗum loggi joyi e loggi tati tumnade yoga jayndeji kolliti ñalawma hande hono Xavi en anni ɗaccude FC Barcelone wonata ko saison o to gasi championnat mo leydi Italie jencudi kiwdir mum ñalawma hande 22e journée Juventus kañum jabino kippu Empoli kiwdiral ngal wawi gase ko ɗekki 1 partout Milan AC kañum hiwdirno kippu Bologna kiwdiral ngal wawi gase ko ɗekki 2 partout championnat mo leydi Allemagne Bayern Dominique kañum wawi yaade nder terre Augsburg fi ɗum loggi tati loggi ɗiɗi ha joni ko faten ɗiɗon mbaddi kippu Stuttgart kañum samti kippu RB Leipzig loggi joyi loggi ɗiɗi Ligue 1 français kiwdir ñalawma hande matcheji avancé Nice kañum samti kippu Metz loggol gotol ndiga Olympique de Marseille to Vélodrome kañum jabino kippu Monaco kiwdiral ngal wawi gase ko ɗekki 2 partout championnat ji dunde Europe en jokki ñalawma jam gadorɗen ko championnat mo leydi Espagne Celta Vigo 13h GMT ma hiwdira kippu Girona 20h GMT Atlético Madrid ma jabbo kippu FC Valence Coupe Asie ñalawma jango 8e de finale en zo sanga waktuji 11 pawi hojomaji 30 woni 11h30 GMT kippu Australie ma hiwdira kippu Indonésie 16h GMT kippu Tagistan ma hiwdira kippu Émirats Arabes Unis gudiren kabruji men Ligue 1 français kiwdira ñalawma jango 12h GMT kippu Montpellier ma hiwdira kippu Lille Lorient ma jabbo kippu Havre 14h GMT Kelma Foot ma hiwdira kippu Strasbourg Stade de Reims ma jabbo kippu Nantes 14h GMT Toulouse ma hiwdira kippu Lens 16h05 GMT kiwdiral Saket Paris Saint-Germain ma hiwdira kippu Lens 19h45 GMT kabruji men coftal balli ko ɗo kadi en calmini hettiyankoɓe haalirde radio Wolto mbawi wonde fof Tijani Ñanga a jaram no fewi bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare ko ɗiɗo habaruji min jogon noon hannde e ɗemgal Pulaar siftin noon tan hannde ko aset nogas jeeɗiɗi lewru janvier hitande ujunnaji 2024 iyan mbal jaam ha jaam kadi so abjir on jarama.